on calminama bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe musibbam tedduɓe horsuɓe to ko susɓe sasɓe ñibɓe tabiɓe tawateɓe dow gonga felloɓe jihaji felliroɓe fijilawɗo suuri tawateɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dine ma catal ha seysa sokaba afrique en garti e bawɗe Allah yuɓɓinde yewtere men taw yewtere men witende Tufnde Ganndal hande noon eɗen ɗo e nder reedi Fouta e falde Tokomaaji e sikela kadi Allah rokken fartange jodade e maire mo Tokomaaji kadi mata kadi ma waw famminden gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa taw ko ɗum ko gurdam e Fuutankoɓe to kadi koko fati e ndema nde won noon eɗen kewide aduna ko windande saabu nde won noon windande kala ma janggoɓe kala janggoɓe ma famoɓe kala famɓe ma naftortoɓe nde won noon koko waɗa hanki haalete hande koko waɗa hande haalete janggo saabu waɗi hanki ko hande waɗi hande ko teskade kala pirguiji dañaɗe hanki hande ɓiite janggo yaade e jamanu wadde ala ne mbaɗeten so wona joni ma en dokkumo nde wonnen pular ni wiya konngol ñaɗago hono ko jomum o andinen hoore makko o salmina no juuro on tigui kadi eɗen gonɗiɗo e musidɗo men wona musidɓe men hono Hamme Sall gorko mbawa loti beelal joni so Allah jaaɓi inchallah maɓe gaare men tigui jati ɓe gandinen koye so Allah jaaɓi monsieur le maire bisimilla maɗa mbaribille maɗa calmina bandiraɓe ɓe gandinaɓe hoorema caggal ɗum tigui gartan e golle so Allah lamɗo jaaɓi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi bandiraɓe jogorɓe heɗade ngolɗo lefol mi salmini on onon foof to gonɗon e dunde baba adama he kala eɗen jetta jomiraɗo subahanahu wa taala no fewi e jogade kadi weltare haaldude e moɗon ha keɗoɗon ngolɗo lefol e musidɗo men denɗi ko wona ɗum ko min mbitemi ko Mansour Ceerno Moussa Ba jeeyami ko wuuro ene wiye Sinthiane Ceerno jibinami noon koye wuuro Tokomaaji ko hen mawnumi hen janggumi ha jami collége jami lycée oɗo saaha noon mboɗo jonci seeɗa e Sinthiane Ceerno gam wadde projet mawɗo ko fati ndema e gaynaka e ngoɗo wuuro hande ngo jooɗiɗen eɗen kaala min guinnirimo ko ndemnaka noon firata ko ndema e gaynaka e mi salminima ha kadi mi rokkinma konngol ko noon tigui rigui bandiraɓe tedduɓe ko onon keɗiri haala moɗon o wi wuuro gonɗen go wiyete ko ndemnaka noon woni ko wuuro ganduɗa wuuro ngo ndema e gaynaka nde won noon eɗen goya oɗo saaha kala e reedu Fouta ene yoori e banggueji kala e fannu kala ene wiiye ilam wodani ndiyam ala ko wurda ala kono tinde Allah addi en ɗo Tokomaaji en jiiɗo en maire o ene golliɗo to golle payodinde ɗe ganduɗa ene mucci kadi tigui jati ganden ɗum paamin ɗum matti tigui rigui wona leñol ngol kiram mbata wonanen ɓamtare e yaajede monsieur le maire eɗen nana jamma ñalawma dukoji wonde Mauritanie ene yoori ndema ala ko wurda ala kono nde Allah addi min ɗo henna min tawi aɗa waɗi ganduɗa nokku jaaƴƴo aɗa waɗi hen tugaje aɗa reñi ɗum no fotini reñirede aɗa ayni ɗum kadi aɗa waɗi hen ganduɗa tigi ko wayno jardin kadi ene waɗi hunde foof nani hen guilay ganduɗa gawri guilay makka dal ne guesa fulɓe sifirta kala tigi nane bawɗo guesa tene jaajeɗe mabba machallah te kadi aɗa waɗi hen forage aɗa waɗi hen kadi ko wiyete ko palais de soleil solaire holno kadi minen min gowno yiide tan ko maire ɓornade wutte jaajƴo wutte mawɗo naate nder leydi tigi jati ne yiyana ganduɗa fami yiyana ene tammaɗo lorani kono an hoorema ko an jippi sur le terrain aɗa reema holno mbawɗa famnide bandiraɓeɓe e kaɗo gonga tigui rigui jaati eyi denɗi a jarama min salmini bandiraɓe men kadi e ɗum ɗo ene wayno min gurdamam ko ɓuuri tengtude mi ɓooyi jogade miijo yidde ndema e gaynaka ɗum ko hunde tan ko kuccamam ɗam jinmi kadi ene wayno so tawi en ƴeewi aduna o ndema e gaynaka jogui ɗum e kono noon ene waɗi caɗele e ndema e gaynaka saabu hande aduna o kala mo mbiɗa yo rem wiyanma ko taw ko ndemal wurata woto Allah rokku ɗum walla wima taw ko gaynaka wurata woto Allah rokku ɗum e min noon wona noon jiirumi ene wawi wiyede ndema ene muusi gaynaka ene muusi kono ko hol fannu est ce que
ko fannu ɓennuɗo o ɓooyɗo mo mawɓe men kutortono walla ene woodi fannu keso mo ngannduɗaa ene waawi ɓamtude ndema e ngaynaaka haa waawa waɗde fayida ko ni woni min kucca mam mi wima ko ɗum kucca mam wonno gila adan ko miijooji ɗi gonɗi e hooram kono hannde o ene jeeya e ko ɓeydii tan tabitintemi e yidde waɗde ɗum surtout ɗo to ngonmi maire mboɗo rema ko ngam yidde waɗde huunde haa population o yiya ɗum waawa ɗum ñembude annde ndema e ngaynaaka fotaani woppeede kono hay so tawii mbaadi ngonnooji ndi ene foti wayleede ene foti toppiteede eeyi eyi a Diallo jarama a jarama kono ne ngardi wuro ngo en jeehi Dande Maayo en jii oto banggue Sénégal pompe uji e lokkaraji ne ñiiɓe ndiyam pompe uji ene pompe ndiyam ene farni dow guese ɗe ne guuri teno oga banggue ne sifa banggue Sénégal o way ni ko nogal oga sifa way ene wawi kadi pompe ji ndiyam naata e nder waalo ngo yimɓe guurto ko guuri ko ndema holko tagui ɗum ala ɗum ɗo henne galɗa ndeɗo falde no gonɗen nde eyi ene wayno to banggue Mauritanie e Sénégal hay so tawi ko leyɗele ɗiɗi ɗe jiida ko kadi ko leyɗele ɗiɗi ɗe ngannduɗaa nandani hay miijo Sénégal ene jogii e ngartam no feewi to baŋnge laamu mum e to baŋnge ɗanniyankooɓe mum kadi Sénégal kala to neɗɗo waawi ɗannaade e kala to waawi yahde kala ko waawi dañde alay sago o ruttoo e ngenndi makko o yuppa ɗum toon o waawa ɓamtude ɗum toon taw omo renndi e banndiraaɓe makko omo renndi e leydi makko ɗum taki Sénégal naɓe ɓe jogii pinal ngal ngannduɗaa ko bonngal fayida ɗum taki ɓe ndewii liggaade haa laamu maɓɓe faamii ko ɓe gollotooɓe ɓamtiɓe heen rokkiɓe balle rokkiɓe kadi hirjiniɓe kadi haa ɓe mbaawi liggaade no haade to baŋnge Mauritanie ga leydi ne heewi ene yaaji kono noon laamu ngu to baŋnge Dande Maayo o mi anndaa ko welsindaare mi anndaa ko baasal ene wayno toppitaaka no haanirta ni ɗum fodde e waade noon ɗanniyankooɓe ene ngoodi e Dande Maayo to baŋnge Mauritanie wonɓe Europe wonɓe Amérique wonɓe e aduna he fof to woni kono noon enen mbaawiide hay ɓeen wonko mbaɗi heen wan noon so tawii a addanaaka aɗa fotnoo fuɗɗude mbele ene wooda ko yiya haa waawa waɗde ɓamtaade sabu so ƴen ƴeewii so rewii laawol ko laamu fotnoo daraade walla population haa waawa dañde gese maaro gese gawri e gese baadi noon pour haa waawa nde ngartam leydi ndi kono ɗoon caɗeele to baŋnge Dande Maayo Mauritanie ene jogii caɗeele ɗum taki ko duwuuji e ñaagaade laamu ngu kala daraniiɗo en heen nde wallata fuutankoɓe ngannda leydi ene yaaji ene waɗi kadi caɗeele keeriiɗe to baŋnge Dande Maayankoɓe e koye mumen aɗa yiya neɗɗo ene jogii kolongal ngal ngannduɗaa ene waawi wuurnude diwan no wuurno kono kolongal ngal gooto fof ene nanti hen wiya ko tanam jeyi sabu hay sa jogiima doole e jawdi yidde wadde heen ko waɗi fayida haa yimɓe kuutoro ene wayno ɗum ne waɗa caɗeele waɗa kariiɗe ɗum taki kadi ɗum ɗo fof ene jeeya eko tardini geɗe ɗe eyi eyi mbiɗa ne waɗa kareeli mbiɗi namdal holko sabato kareeli ɗi sabu eɗen nganndi eɗen naniɗo wuro ngo ko wuro ndema haa teŋɗo baŋnge fatar eɗen nani hitande fof remru kujje ngarɗon ƴetta fatar ene nawa mbar ko gese fulɓe walla ala wona gese fulɓe kadi nande mbiɗa wañana adda haare holko saabi ɗum mbaɗa hona leydi ko ndendani eyi ko kalmi ene waɗa hare ko wona to gese fatar to kalami koto baŋnge kolaɗe gonɗe ɗo dow waalo ngo poɗɗe waɗede gese maaro andi so tawi ƴeewi gila kayɗi ha magama walla Dande Maayo fof no fotiri ha rooso ko kollaɗe moƴƴe ɗe ngannduɗaa ene mbawi moƴƴude maaro ene mbawi moƴƴude hay gem ene mbawi moƴƴude kala ko fati e ndema ene moƴƴa kono noon ko donaji taniraɓe ɗi ngannduɗaa goto fof wiyata ko tanum ronde gila e ilo garɗo fof wiyata ko tanam taw noon o wawa hutorade o wawa kadi rokkude wuro walla o rokka neɗɗo taw ko joom doole o wawa feccade hen wawa hutorade hen so tawi noon ano a ari tan a wi aɗa lewa ɗon walla aɗa waɗa ɗon hunde addata hare nde ko jomum widama ko tanam jeyi nde eyyi ɗum ɗon woni ɗon to banggue guese fata to nanɗo e commune Tokomaaji ha tengti e wuuro men wiyetego Koundel ngo ene waɗi kologal wiyetegal benke ngal kologal machallah ene waɗi gartam fata to hitande foof eɓe min kam ko teskimi e autorisation ngaji ɗi dokkami to banggue auto ji nawoji fata to ene aroya hedde 150 taw ko auto ji mawɗi ɗi par hitande ɗum ko ceeɗu o tan ha gasa kono noon ene waɗi kadi jahoji ga taw muccinani donc yiɗi wiide ene wawi wonoyde hedde 200 auto
par hitande ene yalta tonuji mum en dal foti par ce que aɗa waɗa sa ene waɗa tonuji dal taw ko oto tan ha heewa taw ko fatata ɓolo woni hen ene waɗi gartam kadi eɗen jogui guesse to banggue Sénégal to andi ɗum kadi koko ɓooyi ɗen guesse fof nana hen eyyi ko ɗum ɗo woni ko mbawmi jabade hen eyyi ko noon tigui rigui weltare ɓiɓe fulɓanɓe diine ma cadal haste sall sukaɓe Afrique joni joni so Allah lando jaaɓi inchallah ma en gartu tigui rigui fanno golle so Allah jaaɓi eyyi ko noon tigui rigui bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe en poɗɗinino bandiraɓe ma en gartuɗo lawol ɗimmol fodor noon ko ñamade en jetti Allah jomiraɗo ɗo subahana taala dokkuɗen fartaga ma yaajani artuɗen ɗo gonggol e konngol eɗen toro gueno jomiraɗo subahana taala ende Allah watorde bongol e ha joni eɗen dutto e monsieur le maire ene fammini en kadi commune mo Tokomaaji tiri jati e gonko mum e gurdam mum ɗo batte ndema sabu wonno eɗen kewi nande tiri e coow mawɗe kala saaha Mauritanie ne yoori ko rema ala te eɗen gandi Mauritanie ko leydi waalo Mauritanie ko leydi jeeri sikki ala maayo ne woodi cangol ne woodi ko eɗen jii hokkere ene wodani en kono eɗen garɗen ɗo en kadi wonko Allah holli en ɗo banggue gonka saabu en nani joni o haalni en wonde kala hitande e rermakuji ma won temedde rematu arɗo en ganduɗa en ƴetta tonuji taw ko fatata ene nawa joni joni noon tigui rigui mo arti men kadi famminen kadi hol gartam monsieur le maire gondam e ɗam ɗo fatata gummotoɗam ɗo en e ganduɗa e commune mo Bagoudine en nawni yeeyo hol garta tomin mo Tokomaaji ene hol gartam gondam e tigui rigui jeeyata hol gartam gondam ɗam e commune o eyyi ene wayno remru kam so neɗɗo remi tan ne waɗi gartam saka noon a yeeyi saabu ma soode hen guura galle ma soode hen ko wayno koltu ma sottu hen jawdi ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa ene ɗofta yimɓeɓe ha caɗele mumen mbawa ustade e to banggue gurdam mumen e ko ɗum taki e kala ñande ilani ene waɗa caɗele sen dokki yeeru nde ɗo hitande ilani ɗum taki paale fatata kam moƴƴani machallah moƴƴani eɗen ñaagui Allah noon hikka eɗen ɗamini ma wonno wayi kono kam kala ñande ari gawri woodi foof woodi ɗum ne waɗa moƴƴere kono kam gartam muɗum tan ko ene walla yimɓe e gurdam mumen e fannuji foof eyyi ko ɗum ɗo woni ko mbawmi widema hen eyyi monsieur le maire en jii kolongal ngal ne yaaji machallah kadi ene kolongal ngal manque ledde ene manque heccide ha no fewi kono garɗo e nokku maɗa mi tawi ɗo ne hecciɗi mi tawi aɗa awa leɗɗe machallah gueɗe kala nan ɗo ne wona ka baba hay ñebbe nan ɗo hol marka jiiɗo fayre hoccere ne ala mbaɗɗa ɗeɗo gueɗe walla ala holko woni secret ma e wawdema wadde gallol wawde wadde hen ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa jawdi ma ne wawi wurde hen ndungu e ceeɗu kala eno mbinumami min ko mi ɓooyi yidde ndema e gaynaka kono noon ene jeeya tan min eko ɓeydi wannudemi ɗum ɗo no mbimami ni e wonde maire nde garmi nde e mandat nde fuɗɗi nde won yimɓam ɓe puɗɗimi yewtidde mbimiɓe paamon aduna o hande koko wayli won gurdam goɗɗam hande ɗam ganduɗa yimɓe ene goyto ene cakki juuɗe taw ne mbawno gollande koye mumen ɓe mbi joni noon an holno jiiruɗa mbimi yimɓeɓe ne poti ruttade e ndema e gaynaka won jaabiɓe mbi minen taw tan ko ndema wurata min woto Allah rokku men ɓe mbi taw tan ko gaynaka wurata min woto Allah rokku men ɓe jejjiti dendagal koɓe dokkete to banggue balle ɗeɓe ñagoto ko ndema e gaynaka saabu hay sa ƴeewi hande bitikaji sa ari bitik ala bitik mo garta taw wona ndema e gaynaka tawata e mum sa ƴeewi kocce jareteɗe ɗe sa ƴeewi diƴƴe jareteɗe ɗe so tawi a ƴeewi ko sodete ko wayno maaroji e gemahaji eko tusete e kala ballal bawgal arde yalti koye ndema e gaynaka ko ɗum taki mi ƴeewi famnudeɓe ni e haala wonata ɗum taki mbimi min yomi ƴeew min gollude somi golli yiyama soɓe jiiɓe paama somi rokkimi yeru won waji goto winomi an holno neɗɗo wurdata e ndema jalil mum tan koskos mbimi wondi ka famani hanma famde ko miijade ndema ko jogade tan jalil baba adama ɓoyngel ngel aɗa remira ngel wona ngel wona ɗum woni ndema ndemowo so tawi omo yiiɗi yarude yeeso yo won gaynako o yaadina e ndema ka ndema gaynako kadi so ini yarude yeeso yo yaadin hen ndema holko saabi mbimi noon dokkumomi yeru to banggue leyɗele tubakoɓe walla banggueji teruji ɗi kala mo jiiɗa ne jogui guesa so tawi o ala jawdi omo jogui neɗɗo mo jokkodiri pour so tawi o soñoyi on wawa sodde ñayko walla gooƴi walla ɗum pour wawa ñamminde jawdi mum kollumomi noon mbimomi oɗo périmètre mo joguimi ɗo so tawi a ƴeewi joni mboɗo rema hen gawri mboɗo rema hen ñebbe ko jalluɓe ko mbiɗa ko jiɗɗon ko mboɗo rema hen guerte mboɗo rema hen dene pastego e dene men gadanteje ɗe joni mboɗomi waɗa hen leɗɗe mangoje mboɗo yiiɗi wadde hen hay huuɗo wotko pour ceeɗu taw ko huuɗo hecco maral falfa ko wiyete noon kam ko attira ene wonde huuɗo wotko taw ko jamdi ɗum ɗo fof ko anniyam wadde ɗum ɗo henne ɗum tagui mbaɗmi woynu ndu mbaɗmi hen exode solaire o ɗum
ko pour ceeɗu tawa hayso huuɗo yorko ene woodi jawdi ndi ngannduɗaa aɗa waawa nehede sa nehinde taw ene waawa aɗa waawa faytin ɗum aɗa yeeya e ɗum mbimi mi holla ɓe somi golli ɓe njii maɓe nganndu so en mi rokkima yeru nde ɗo hitande ko hitande fof ɓurde musde min ko jibinami ko mi meeɗani yiide jawdi ene eggirloji no hikka ni mi meeɗa yiide tawde ko haala Allah won noon kadi yooro ngo yaaji won ummiɓe kiifa won ummiɓe gila buttel mit jeeyi jawti ha Mali won yaaɓe ha Sénégal kono min fayre yimɓe ɗe jogui nde mi fayani wonno mboɗandi ko jogimi ko goo ene heeƴi juuɗam ɗiɗi guesa ba kufmi ba huuɗo wonko hen ko mboɗandi so jawdi ndi fof naati hen ma ñaam hen daɗa hen taw ɓerdam yeedi ha toɓa so tawi kay toɓone jogorade moƴƴere jogori wadde ɗum wodat so ɗum ala mboɗandi jawdi tan taw hen mboɗo jogui pucci mboɗo jogui nayyi machallah mboɗo jogui beyi e baali foof koye guesa he woni ha toɓo toɓi hande on jiino wayi ɗum ɗo hande ladde fof hande nana wayno nana vertiɗi huuɗo ari jawdi morsi machallah toɓo toɓi joni yimɓe fof ne belti kono min kam jawdam ala fof ko yalti foof ko ɗo seeɗi eggani hay nokku ko yahani ɗum taki mbimi somi waɗi ɗum yimɓe so jii woni expérience woni yeru mo ganduɗa kam ñemtidorɗo kadi ɓe puɗɗima famde so tawi a testima nde garaten nde ma yi galleji kewɗi guese ɗum saabi ɗum koko mbaɗmi guese guesa banan ɗo eɓe waɗi ma won temeɗɗe 2 jaaɓi pawɗi taw ko jaɓule ɓole ne waɗi pattuɗe ɗe eɗe cire taw ko min sirata ɗe kadi mboɗo ɓulto ɗacce ɗe mi gomire hen comcam so ɓurti mboɗo wawi hen yeyde jaɓule ɗe eɗe cam soɗe ɓendi mboɗo hocca somi hocci ɗum tagi rapport uji mbi ko maire camowo jaaɓe fami mboɗo wiya maire camowo jaaɓe bon aɗa andi fuutanke ene jogui probléme ko jogori wurnude man nafma ko mbiya aɗa mawnikino hen wonmo mbita joni yo hoccu jaaɓe yeeyen ma ko min mi hoccata jaaɓe mi yeeya min noon somi dañino hay murtoɗe mi hoccat mi yeeya won noon mboɗo andi jeeyowo fatat ɓurdirani en koccowo murtoɗe haydara e koccowo orange e koccowo jaaɓe fof gotum jaaɓe ɗe somi rekkumi yiiɗo hikka nde jeeymiɗe nde codowo ɗe o d' abord ummoto ko tiwa won hakkude amen tiwa won mboɗo sikki woni hedde 400 walla 500 kilos so ari ɗo hen o sodata sac ko ujunnaji 2 CFA hikka mi soodi hen damiri 2 baali coodmi hen gaari coodmi hen ñaale e so tawi a yimi kam mi ko maire cammowo jaaɓe pour yennudemi somi hirsinima hen jawdi aɗa wiya ñamani a yita ñamani e wona ndeke noon ko yidde andinde yimɓeɓe ala ligguey kersiniɗo no français wiyata y a pas de saut métier ya que de saut gens ko an fuyata kono donka ko guurɗa donka ko ligguiɗa kono paama jomiraɗo subahanahu wa taala omono waɗi e aduna he foof ko neɗɗo ene wurda jaɓulɗe ɗe joni ko mbimami ko soɗe ɓendi ɗe koccama a wawa gaynude so ɗum yawti ko dammirima naata hen ñaama so sammima ene ñaama ɗum ɗo foof ko hunde bandam ngal dokka hen bandiraɓe e foof ɗum ɗo woni ko hunde nde ganduɗa takkimi huccude ɗo ɗum taki nde min koɗɗa ɗo nde ɓe mbi holno guinnirten ngoɗo wuuro mbimi mbiten ngo ko ndemnaka ɓe mbi ko foti ndemnaka mbimi ndema e gaynaka mi salminima waɗino wuuro ɗo eyyi ko noon tigui rigui bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe ko onon naniri haala ka noppi moɗon tigui rigui jeeyte en paami sikki ala monsieur le maire a waɗi pré mandat ma duuɓi ma 5 joni kadi gonɗa koye ɗaɓɓude kadi ganduɗa mandat goɗɗo so Allah lamɗa jaaɓi holko mbaɗa famminde yimɓe tigui jeeyte ganduɗa e mandat ma ɓennuɗo tigui jeeyte ganduɗa to gueɗe labtinɗe to gueɗe cedde ganduɗa a waɗa ɗum wuuro ngo tigui rigui jeeyte mandam jawtuɗo eɗen jetta hen Allah wonko Allah rokki en ko Allah kadi addi wona mboɗo yeeyi mbewam wona mboɗo yeeyi mbaalam ko Allah addi tan financement ji jippini e commune Tokomaaji jippini kadi e commune aji Mauritanie alhamdulillah ko arno ko ene laabti e guure ɗe gollama saabu sen ƴeewi wuuro men ne wiye wuuro Bocar en mbaɗi ɗon parc de vaccination taw koye financement ji mairie laamu addi en ƴeewi kadi balle parc uji 3 gonɗi nana e commune he goto ko Dindi goɗɗo o ko Eron en mbaɗi exor solaire woni panneau ji solaire ɗi ganduɗa ne ƴengsini ndiyam e forage Sinthiane Thierno wuuro men ngoye a yi jardin goɗɗo mawɗo goɗɗo toon a yiiri ɗum wona ɗum waɗi parc de vaccination oya mo mbima wuuro Bocar ko 5 millions 900 mille uguiya waɗira ene woodi exol sorel gonɗo Sinthiane Thierno waɗira ko 6 millions d'uguiya en mahi kadi une salle de classe wuuro men nan ɗon wiye Mbul une salle de classe mo ganduɗa ene waɗa table banguji nogas kadi clôture galle o waɗa kadi waɗa taroɗe ɗum kadi ko financement de 6 millions d'uguiya waɗama ɗon kadi koko latti
en teskima kadi en mbaɗi wuuro men luggal woyndu nan ɗon nde waɗira ko million e temedde ujunere e ɗo e ngoɗo wuuro ngo gonɗen to kalten en mbaɗi ɗo woyndu nani ko million e temedde jeegom ujunere waɗira ene wayno gueɗe goɗɗe nan ɗon en dañi forage uji ma won forage uji nayyi dañama e oɗo manda e nder ɗumɗo he mi limta pour ha labta Wuluguere ɗaɗi en dañi ɗon forage solaire no forage manuel en dañi Mbul forage manuel Bowel dañama forage non wona Bowel ko Eron ene wonde ehlinanno ɗum ɗo foof koyi gartam manda oɗo kadi en mbawi fewnide hen gueɗe goɗɗe en mbawa limtude wan noon ande wiiden haala foof kadi e juunat émission eɗen jetta Allah tan kam won ko golla e ko golla ko kadi ko jomiraɗo subahanahu wa taala tan addi ɗum a jarama monsieur le maire eɗen gonɗiɗo e Hamme Sall tirigui ko goto kadi ganduɗa e musidɓe meɗen kadi ko daariɗo ganduɗa tirigui ɗeɗo golle Hamme Sall cifna yimɓe gonkama e darde ma e holko addinde oɗo saaha min mi waɗa témoignage tan e monsieur le maire darde makko labtude saabu mbiɗo tesko guila Allah ittiti wirdago hakkude amen min gandodiri mbiɗa andi ko neɗɗo jiɗɗo commune mo Tokomaaji ko neɗɗo jiɗɗo hoore muɗum saabu neɗɗo a wawa yidde bande en tawa yiɗani hoorema kadi ko neɗɗo gongiyanke so wiyama politique politicien ji kalta gonga mbiɗa heewi wiide mbiye ko won hen tan neɗɗo fof no nehira saabu hay commerçant ji ene waɗi ɓe kalta gonga kono noon neɗɗo foof ene jogui mbaadi muɗum tan no nesira ko hen heddoro welma mettuma o haalantuma ko gonga ɓerde makko gonga mo yiiɗi haalde o kadi kala ko adanma ko noon firtotako ko neɗɗo joguiɗo aadi mo ganduɗa jawdi waylata ɗum goɗɗum waylata ɗum saabu ɗum sinnen waylatnoma hande duuɓi joyyi ɗumin mbaddi ɗi hande hakkude amen waylo kono hande o ɓuuri tidde e parti unité et développement kala nde o ummi ɗo o ari nakshot o watta ko ɓuuri balɗe ɗiɗi kala nde o yi président o haalanta ɗum ko caɗele tigui ko fate commune o min kam ko noddali ñande foof ko gulali ko fate commune o ɗum ɗon noon foof ko yettere Allah e nelaɗo men jettiri ɗum gueɗo gonɗen koye tourné commission politique ni ko yiide bandiraɓe ko yiide fuutankoɓe no mbimi nani neɗɗo kala ene jogui to jeeyi ɗo kadi ko ɗum famnorto kono noon eɗen ñaago Allah rande Allah hokkata fuutankoɓe maire uji waɓe no makko ni saabu mbiɗa heewi wiide maire leeliɗo nakshot ne huuɓi climatiseur ne tawa bile climatiseur ene jolle oto climatiseur on wawa andude caɗele ndemowo walla gaynako kono noon maire joguiɗo Diallo e jambere muɗum ne feeƴa on so tawi haala gaynaka walla ndema haalama o wiyata yo rutte saabu ɗum nde tawno ko ɗum meccal makko kanko adoro haalde hen wadde eɗen ñaago Allah tan keno joom baɗe bawɗe o kanko andi ko yiɗi Allah andi ko ɓuuri moƴƴude makko yo Allah waɗanmo ɗum kadi yo Allah hokkumo e deuxiéme mandat o kanko e bandiraɓe makko e teɗum kadi ɓuuri weldemi foof ko nde garmi ɗo caggal mum jaami duuɓi joyyi mi arti ɗo tawdumomi ko ɓe wonduno hankiɓe ha hande ko ɓeno heddudi ɗum woni aadi makko en tiiɗi ɗum ɗon tan ene yona kadi ene jangguina kadi ene holla ko heewi ene haala kadi ko heewi eɗen mbiya tan waktuji ɗi ne faaɗi kadi ɓennuɓe joni faade magama kono noon en beltima kadi nde garɗen ɗo weltare kadi wonnimen en mbawno fawdemo ɗo hande garen ɗo wontata men gacce walla hande garen ɗo donken dañƴal kalɗen kono eɗen belti e nde jiiɗen ɗiɗo projet ji en jiiɗen ɗeɗo gueɗe ko goɗɗum e goɗɗum e machallah kadi omo ɓatti population makko caɗele mabɓe kala ko kamɓe ndenti ɗum ɗon ko weltare mawde eɗen duwonomo tan kanko monsieur le maire ko e dendagal commune o yo Allah waɗa hen barke waɗa hen sutura hokkamo polgu ya rabbal alamina taw ko premier tour eɗen eero noon bandiraɓe meɗen wonɓe caggal leydi wonɓe partout ne mbattat haqqillaji tigui e monsieur le maire ne mbattat haqqillaji kadi e commune mo Tokomaaji ene garata ɗo kadi visite aji hayso jeeyaka ɗo nde garata ɗo jokkodira e makko gara ɗo jiiya ɗeɗo gueɗe so kooti guure muɗumen mbawa wadde toon ma wonan nafoore diwonuji mabɓe wassalam a jarama Seydou Sall eɗen jinno ni ganduɗa rokkude yoga ganduɗa e hoddiɓe walla ni ma joddi makko gam mbaɗa témoignage saabu pulaar ne wiye ko dahaɗo laaɓa janggo kono mataw waktu o ni e nana faaɗa kono tirigui ma en dutto e monsieur le maire hokke hen wasiyaji muɗum kadi kadi holko ganduɗa kadi holko wajo ganduɗa leñol ngol e erago mum kadi faade ganduɗa e kaɗon ndema bisimilla monsieur le maire eyyi eragam hande ndema kam mboɗo sikki mi haali foof ni joni min duttotomi koye wasiya leñol ngol to banggue ɗemgal pular eyyi minen alhamdulillah min jogui ko fedde ene wiye fedde ɓamtare e potal commune Tokomaaji ɓe mbi kala ko mayerede ko jawgal rondi ndeɗo fedde kala gollal ngal gollumi ko kamɓe goni caggal so wonano kamɓe ene wayno ala ko gasata
kala ko gollumi e moƴƴere eɓe tawa paamon kala kadi sa yi won tomi rewani kamɓe ɓe tawa deke noon ndeɗo fedde e nde waɗi encouragé ko kadi dari ha gonmi maire mboɗo ruttaɓe teddungal ngal kadi emin jokkodiri e fedde wotere nana commune Waly Diantang wiyete ko fedde sodorde Ganndal ene wonde duuɗe numa e fedde Waly no wuuro no wiye Bedenki nden wiyete sodorde Ganndal e duuɗal Waly Diantang wiyete ko duuɗal jiggo tafsirde eyyi ngal duuɗal min gudditiɗo e commune Tokomaaji fodde duuɗe 7 pular ɗum seedantagal mum fedde radio fulɓe ene andi ɗum radio fulɓe ene andi saabu min mbaɗi yewtere min mbaɗi ɗum je Basam Bocar ɓe neldi min 17 deftere pular koɗo ruttu teddungal radio fulɓe e won liggotoɓe hen min mbaɗi hay émission mawɗo e radio ngo Bilali Guiro en goni ngo e yidde andinde ɓe duuɗe ɗe ha joni eɗen goodi kadi mboɗo wiya yimɓeɓe mboɗo hirjina pullo biyowo mbimi yo janggu ɗemgal pular janggu farayse janggu kala ɗemgal jiɗɗa kono tinno waw ɗemgal ma ala ko ɓuuri sofde e neɗɗo arde e leñol muɗum ene haala ɗemde goɗɗe famdirta yimmum walla famdirta e koreji mum taw haalata ko ɗemgal janagal ene woppi ɗemgal muɗum hande sen teskima enen fulɓe neɗɗo so haali farayse waɗi faute tan yimɓe jala ɗum kono pular o neɗɗo newima jaafo toon de min mi anda ɗum ɗo ko hunde hersinide min to kaldam e maɗo mboɗo jogui seedantagal am e ɗemgal pular taw rokkimi ɗum ko murtuɗo joom fami min o aadani kam omo rokkami diplôme o dañani wadde ɗum kanko o maayi kayya joɓi en tawa kañum e Diallo Moussa Mamadou ɓen dokkimi on ngal seedantagal mboɗomi jogui ɗum ɗo e ɗemgal pular ɗum noon mboɗo hirjina fulɓe janggue pular kala mo janggani ɗemgal mum yarata yesso min indam yettoɗon ko Mansour Thierno Moussa Ba Seydou Ba e bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe ko onon naniri noppi moɗon sikki ala ko Abdoulaye Salli ronne ɗo haltidde moon eɗen ɗaccuɗo yimɓe kadi ha saaha goɗɗo so Allah holanda jaaɓi inchallah kono mamin garɗo noon gam tigui gollodirde moɗon ko fate has e saabi sukaɓe Afrique ko fedde daranide gam yoltude e hujjaji sukaɓe Afrique gam rewtide majjere humon bindago nder windere nde enen ɗamini noon mahde galleji walla ma école aji e nder windere nde kala to kala ɗo ɓiɗɗo Afrique woni to yiiten hoore nder jangde nde noon koko yonti janggude heblade jogade ganduɗa meccal kala ɗo gonɗa fof taɗa wawi wurde doole maɗa kono hono nde mbaɗɗa ni tigui rigui jeeyata nde wonno mun foof foti jogade fannu mo ganduɗa mo wawi wurde no ganduɗa so tawi a wuurima fannu a wawi wurde en banden bande men musidɗo heeɗiɓe on ñagama yafuya somin donki haalde eto ɗon famde kala ko ñawi haali ko minen kala ko selli reggae haali kono joom Allah subhanahu wa taala yo Allah hokki en ñalde jaam ha saaha goɗɗo inchallah